ko an ko han ma nyawde an ko han ma mayde an ko han ma mayde Allah ko han ma dojaan morma ala fulla ala fayda ɓocconde an hammadal kanalo o rowiyam noon an hammadal kanalo dogde dade sippire liɓe morma gidirama daɗima saha baabo neɗɗo no tottirta bammum gueɗal noon babira fof totta ɓiyum gueɗal papa mbiɗa wawi juuɗa ɗo mboɗo haaldama o jaɓananima anne mbiya mayde Yero an wattini dañde suudu an ko woni suudu ma ndu komi anda ko woni suudu ma ndu komi anda an wattini dañde suudu morma mor ar wat sondelo ar wona gonga sot sondel mo temet tati Yero mi tayna ɗum e dow ma sot sondel mo temet tati mi tayna ɗum e dow ma ka ɓocconde min mbaɗa guijiraɗo ha Ama Tidiane ara ni da watta ɗum Ama Tidiane morma noddu bamum Ama Tidiane noddu bamum Ama Tidiane ñani mbaɗa yam sondel fo Ama Tidiane waɗa ma asib ara won moɗo hersumade ko kertuɗa moɗo mo hersumade kertuɗa moɗo hersu bingel ma wona am kersumi o kersumi yaalelo wadde sabi Allah ene laaɗo mo yaalelo mi yaalelo kadi mi uddadamal golle kuyɗe yaalelo gila mbaɗaɗa sondel wuuro sooji ha hande mi naɗɗo mi haalani ɗum fof haɗan ko jinmi haalandema aran bamma wallam sabi Allah komi mayɗo babam dani ɗon de min ayi caɗele ɗe dañi sehilaɓam diriyankoɓe fof wi tan ko hande so yi to o janggo yaha to oya caɗele fof aduna hollimi ɗo wi tan koma resa ɗo la ilaha illallah ko ɓuuri hen famɗude ko wiyete ko on komi wawa haalde dégage o waɗi ɗo mi o joni noon hikka taari ko an Allah fawi ay so toyam nder ɗum tan ƴeewa wadde no puyɗani defta wallam an wawi walludemi guiɗelam bandila an woni mawnira guelam anani taari ko an Allah fawi ngol ɗo laawa somi yaajama seeɗa ɗo e janggo ma mi artoon somi ari ƴeewen jewtude kono ɗo joni kay bisno hoɓɓe ma tan ay so toyam wallam komi mayɗo balɗe ɗiɗi e tati balɗe nayyi ɗe nani wayino lewru korko ndu ha laaɓi wallam sabi Allah guiɗelam doga ngara joni gasa korko juutani rawane nde wiyano korko na juutani mbiɗoɗa ko korko na juuti hikka noon woni eyyi min yonta tan fawade wom mi jaɓani ɗum de barki baba mi ƴettat oto mi nahna hen babo mawɗo mi adda ɗum ha galle ma mi woppa ɗum ɗon mi arta rawane ɓe gondumi ɗo e wakki ɓe gondumi ɗo e tampere nde a arani walludemi joni a noddanimi di wallahi a noddanumi mawɗi guela eyyi joni neldam ko codanmi ɗum hamburger mi ƴaƴi ko beltinmi ɗum kikiɗe hoore tanoma eyyi moƴƴi wadde ala probléme ok d' accord ok la ilaha illallah ay min komi mayɗo ha pari noon yasin gaccuɗo ɗum o woppiɗomi hen hay ɓandu makko dogani so nini kam tan mi yaha lakar so babam tini tan mi noddi yasin bone naati e dow am la ilaha yo Allah faabo Allah an faabotoɗo yo Allah ya faabomi ha ndu lewru korka gasa e jaam tawa tan haare ala jogorani hoore kadi e jaam moƴƴi malam ko jonde ma jonnuɗo an jonde ma an ko woni yara angal bonnedagal ko woni ko woni ngal ceesagal kollata min ko woni minen a ɓuuri min doole walla holko ñamɗa ko min ñamani walla holto jaltoɗa ko min jaltoƴaji walla holko gonɗiɗa holɗum ngal bandiyagal ko woni Yero an an holko jeeyata min hol bandiyagal ngal kollata e galle heegue an holko kollumami mbimi welma ko ɗo min korata mettuma ɗo min korata ƴe fof holko mbawɗa hen an ka joni an pele pele mo mbaɗata o ko mo hubbuma hol kubbude mo mbaɗa comme no moɗɗo radio miñam mawnom o mo mbiɗa aɗa fiya sa fiima ko min fiyanma
wallahi ha Abami haali de. fenande an aɗa wawi fiide mi an amadou mi fiima hami dasma haali sabi ka bandi haali ka bone bandi mbimama haali fenande an aɗa wawi fiide mi an min en dardata ko en dardata ko saabu haali ko waɗi kam ko haali ko sa haali ɗum min bonma ko mbimomi ko min e ma min wima mbaɗa waɗa makko sondel sondel o mi ƴettu sondel o mi huɓɓamo mi hoynuma ha koynɗa mi toɓɓetema sondel o a haali kecce a fami dey a haali huwandere an min wima noon min mbaɗa an aɗa wawi fiide mbaɗa yami kono an gara tawa kam e gallam piya kam mbaɗa mbaɗa tongar kam mbaɗa mami kono mbaɗa mi peen mbimami olani mbaɗa tongar mbaɗa kam mami kono mbaɗa mi peen a olani yoɓat kam mi yoɓatamo an woni peewole o an aɗa jogui bandu bawɗo fiidem min an peewole o wallahi hoto witam noon way mi gay jaw amadou jaw wonko doganmi de wonko doganmi de wonko dogan woppoño nda nda livre mo wate hoto jeeytani ka naafi daram am ka naafi walla bonni ka togɗo kay diga ko baabi neɗɗo wattani hoɓɓe mum neɗɗo wattani hoɓɓe mum la ila o attuwi ala ko ɓuyam min baba ɓanma argay amadou baba ar a fotano wiɗiyam yeehere nde aɗa ponidira e Yero hano yawoma ni mbinoɗa kam ayan a fota wiɗnoɗa ne mbiwa hokkam sawru hokkatam sawru mi libramo ha sawruno ko arma balance ama tidiane hokkude arma place mbaɗe goɓɓe légitime défense wodani ala ha ala min ko légitime défense mbaɗanomi mi ƴetta o wi o addu o poñi kam o wima feeɓe tomi sawru mi libramo o maaya ɗum noon gañanmi hen amadou an so cahan natti a fota waddude e Yero sawru Yero sa wimo sa waɗimo womere buuɓ walla piyamo ngallu kulgal reedu an gil ka cuhle ka kulɗo reedu min yewa heewi ha joni te mbaɗa haal arnango jonggam joni amadou aɗa no mbatte harande woppidam hen an mo jimi an ɓerde ma nde no manque sellude nda Yero fota addoyde sawru doga ko dogata amadou mi dog ka dogɗo kay min dogani ko sawru gadde nomi ɗum ko koydam amadou tottude joni ya ha naƴƴa kuccuɗa hen min kala kam wawa Yero an a wawa fecciruma Yero an eyyi ya huccu hen min ɓuurma sellude huccu hen min ɓuurma sellude fofi sa yo dariɗa mo bakko aɗa fofi aɗa wayno wafduni mbiya an ɓuurimi sellude ana wona gorko an o fotani nawdema jaaha an so taw ka gorko a fotani yaade eyyi wallam mbimami hay goto do taw momi jami to juuloymi jama to gartumi par ce que mi juuloyta jama sissiɓe mbimi yomi ya jama salɓe to par ce que almami sissi o commune habbe mine makko a faami par ce que ñanden mbimi mboɗo noddino o wi min matani noddinomi wawa noddinde karminmi jama o a faami jami juuloymi galle jama talɓe par ce que kamɓe ɓe juulata law goto ɓe juulata ɓe goppata ha Allah sara benda ha yimɓe fano jami gartumi juuloynoɗo on no arde e bone ha juuloynoɗo no arde e bone gartumi guddirmi bafal tel tan o wi kam an jondema jooɗimi jondam joɗɗa a joni yalto yo yalto heɗo mi haalanma an ka jañɗo hoɗɓe neɗɗo jañata koɗo ha parana habdama ɗum yoɗani hoto teftu ɗumen ma ɓuubka ka comme wonde a ƴeew ere morale min min moralani saabu min gonmi ko min moralani e joom galla eyyi gonmi ko réglu bamma noon réglu bamma guila mi réglani babiraɓe ma kamɓe babiraɓe ma diɗuɓe foof réglani an moodi a ka jeeyɗo combat o oto naggam wi ko min an jingatmi ala ko kam heddanani anani watti se yertiram ɗum nde ƴasire dalna gara tawa joom galle mo mbiya aɗa fiya ɗum e ɗum no wona ko gonga fota an woni Allah o wiya an woni ministre Allah o wiya ka député Allah a wona député Allah wona ministre Allah hay député Wourossogui a wawa wonde hay député ogo a wawa wonde an ka huyɓere ko anma resde
way wopam o nangamo laabi kewre debbo janan no mbiya woddum o bamma o do nangamo debbo janan amin paami fo no yaari fo amin gandi ada hoora taw ka caga neɗɗo so ɓerde mum welani o haalta jaam way ka korɗo neɗɗo so hoori wiɗoto ko jaam ina haalda seese ayni hen tende kala tottuɗomo ndiyam jara ndar no mbaɗa fojde ni saabu haala fof ko bandiraɓe ma fof ko bandiraɓe ma wadde de min fof ko bandiraɓe ma fof ko bandiraɓe ma bandam goto aran ɗo no leptami kala leptudomi ko sababu ni ummi koye ma way woppam wawi oro virgule am wayi oto virgule am wayi oto virgule am wayi kala ko dañmi bone koye ummi koye bandiraɓe ma bande way woppam bomi haalde e dow mem so yimɓe haali tan aɗa paalanam pularuji ma ɗi mi an momi haalde e dow mem wop o mi talonat bamma e lugam sow gorko no haaɓe no wiya lugam sow foti an addiyam ala min fof ko an addiyam min gila mbiɗa kam yam yeeye hare nde gila mbiɗa kam yam yeeye hare nde pour min goɓɓe piyata ha Yero kono dañi chance ko mbayru haɓede o dañi chance mo wayru haɓede ɗum tahi wayi ɗum tahi allahu akbar ɗum tahi an kay kam manque de compétir te min hay woppirani noon momo sohitamo hay so addi yo addata jaam momo sohitamo min sona piimi Yero mi yaltata ko Yero kam hayta sokaki ɗum mo sokoma hayta sokaki ɗum mo sokoma way ko gandentumami Yero soɗon kaldo hoto fat goo ɗiɗi sa wi goo so wi ɗiɗi tan nannumo goɓɓe Amadou sa cahnani kala mbo piiɗa womere foof sikkat ko weduru fiya ƴewde juuɗe ma ɗe a wondirani Moussa Mboroji ni mbatta ha Yero yawo maɗo joni natta Yero sene yawo ko an yawoto a faami de min Yero yawata komi eyyi te min eppi yoni giɗa haala kew ka ka kulɗo reedu a faami ndeɗo buñinande wawde buñinande wafdu ni de sa wanno ɗum Yero bo jaam waɗat anani an kam mi natti ɗaminade e ma sondel mo mbinoɗa o ma waɗ ɗum Yero mi natti ɗaminade e ma nda an togo no yiilo weduru wonan haɓɓat Yero wonan haɓɓat Yero de saka noon an dari ɗo a seera ɗo poñmom ɗo halma itti ñiiƴe ɗe halma piyama an wona taw mbo jaggi Aissata nangota ko rewɓe cim Aissata serno ɗo jaggomi Aissata hersata aga malmi Yero ko an waɗani fekke ɗum Yero min somi fotino nen Yero min jottita ko ɗo somi fotino nen Yero cellalam so rokkino kam ɗum min jottita ko ɗo anani an Amadou Tidiane mo joguino yakare ma e ɓannuma ndu ndegan ko ala ko on mani sona jabet voilà artir hakkille ma ay neɗɗo so sikki kala biyoɗo mo teeƴi hoto wat woppu on woni bandum min mi wawon hakkude jignaɓam e joom gallam somi haaldi ma gaddana kam fitina somi haaldi mumen ɓe mbiya kala ko mbaɗɗa ko min pusma hen joni ala ko mam haalɗa heddanani o wi ko kala ko mbaɗɗa mboɗo welti hen kalden gon wadde heeɓe soɓe ballani mi an balla kam mboɗo wawi wonde ndeɗo hakkudere mbiɗa woni dewel tan ngel timmani hay neɗɗo mboɗo woni hakkude mon tan worɓe mawɓe fotɓe no mon on keli juuɗam ɗe on bonni ɓannam ndu anne artir hakkille ma ar jehen poftoɗa juuro wallahi so jungoma fawte e bandam ndu daña ko musma Allah ne seedi so gonmi ɗo so seedale bou seedale tolnumi ɗo jettade ɓuuri wewde e haalde jaam mbo remi circulation jettade ko so woni circulation jettade oto memam quoi par ce que jettoɗe jettat ɗum joni mi virgule ma ɗum jeeya ɗum te babiramaɓe ñirmi ƴettade voilà c'est ça quoi ko kam an Amadou Tidiane an yahata a huwata watta heddarani non an bamma Amadou Tidiane wonta huwde ɗo wonta yaade duus ɗo en ɗo o wonta yaade dow duus o ko min yoɓata vidas o min yoɓata ɗum koto goto hubbinta ɗum hoota woppidema vidas hoto bonnu baraji ma wimi wo so neɗɗo naati taronde ma non ɓe kebbina ɗum ɓe hoota fuuro ɓe goppinama e vidas ɗum calimi joni hay koto woppinta kam e vidas so ɓe wawi joni cohlude duus fof yo ya galle fat awen ɓe so welama yo riid toon Yero, votre agence immobilière, vous propose des parcelles à 150 mètres carrés, disponibles avec un emplacement stratégique, calme et déjà valorisé, situé à Bambilor, derrière Cité Comico 5.
Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 267 03 33. Ala nyande e reñogon ala wona ɗum wano kay ɗum kay mi mami kay wala okkam seeɗa e ala argay Aissata mi ari Aissata an hande ko mbatta hirande hande maaro liƴƴi mawɗi rofni ɗum ha moƴƴi ko mbatta huntari kumtari kon cafɗo baɗɗo baɗɗo kaani ha safi e nokkos min hande mi welanaka ɗum par ce que hande estomama ko gimmiɗo mi wawa ñamde to ballam e beurre rek estomama o koko imme ok wadde hana mi sawdanma beurre haɗa yiɗi beurre wona min yiɗi walla fromage no beurre rek baax beurre tan moƴƴi babam en koɓe dañta huntari hande babam en koɓe gedduɓe a haali bone mi waɗani ɗumen mburu ton ɓe ñamani ko addi bone ne jaltuɗa nde babam ño'anno Yero fof ko babam ina ño'a Yero jagge mum o ƴetti comba o yeeyimo baba maw o baba maw o woni ɗo ina habda Yero min ɗo diwa koñon goto yaltani koɓe amen kutiɓe mi meeɗa yi ko wayni addi bone komi naƴɗo babam ño'annoma joni noon heɓe fof ɓe mbi min komi jinganno joom gallam goppumi babam komi naƴɗo ɗon darimi ni ñamde nde nana fayi goto mumen memani hay ndaarde ɓe koɓe gedduɓe ni koɓe gedduɓe ay ɗum kay jarani geddugol ɓe wawa yewde e Yero rek ɓe waɗa clamé ɓe waɗa calmé haala kan min noon ɗum mi foti dari geddugol kamɓe koɓe giwɓe wuuro maɓɓe koɓe giwɓe gummiɓe Fuuta ari horgol e galle janano ko hana ɓe mbaɗa seese wax dëgg fa waddi o bone Yero mo ni jogaki anani waɗat taabi haɗani kala ko jañi boni yillo heɓe ɓe gona jaam mais heɓene ɓe gokkani mo jaam joni min mi wa jingan babam mi wa jingan joom gallam gonmi ko tan ko hakkuderde he somi dogi ga mi doga ga mi yiɗa joom gallam tikkanami noon babam noon gueɗal mum yawtide way joom gallam mi yiɗa o tikkanami te haydara jarananimi mi iwa e dewgalam ngal mi miijaki ɗum hay mi haalino kamɓe koɓe mbiɓe gummoɗa e dewgal ma hen an esa accam ɗum noon dans tout ça bayo ma nan hono mbattama tawɗi min o nenanani ma bayo ma wona to wi noon an kay ko ɗum wonta e kollide ala hoto haal affaire an ɓuuri andude an Yero nani gorko ma nani heewi gueɗe bolle ha ma heɗe golle babam joƴi o ñoƴi haɗani ko kalantumami jimmoɗa jaaha kaldoya babam heɗum ɓuuri e ma ha joni ɓeni geddi ɓe ñamani ay haaldu e gorko ma andi komi witama haaldu e gorko ma nani heewi probléme nani heewi goɗe kanko o accata o ƴattoto ko ƴattotoɗo goto joni noon so tawi ko ɗum jaari noon min mi yahat mi arjen mi haalda e babam somi haaldi e babam hayna peut être ɓe ma ɓe gaccu en tout cas dal to woni ɗo e maɗo liƴƴi soɓe jiiɗi ɓe ñama soɓe jiiɗa mi yaha mi yilloyo ala ko mbawɗo sina ɗaɓɓanaɓe koɓe ñama nan ɗo noon somi jogaki no mbaɗani somi jogaki tottuma mbimi immoɗa ñehen go babam e ɗum ɓuuri haala ka kaw Amadou min komi jaltuno joni gartu mboɗo ɗaminno kam mam tawɗo haare kono wona an kay ɗaminnomi an e Yero annene kaw Amadou ñande wonde sa artima to ɗo ɓuuri haare mi famnuma aɗani de mawɗo so boni ni to hollata place muɗum te mi famnuma min Yero min kaɓani mi fiimo gacce wiide mi haɓe Yero mi heƴani keññoɗo Yero tohno Yero mi nangumi piiwon pigal baral sinno wonano hande oɗo o menda ko AICHA e ceerno Modi hande wona hande wona Yero tawteɗe ko Yero goɗɗo ka Amadou sese nde nangumi tan kolmomi ngolo a faami gaddumi droit ɗam oɗo fimomi épirkil no wiyete dey waɗeyam eyyi ɓilmomi o wiyon fito a faami dey gaddumi pomnal hawre ceerno Modi ari ay AICHA nangue koyɗe he min mbaɗimo junne basen ni allahu akbar ceptomi coha kam gandum mimi heƴani Yero jurmimomi noon nde tuuti nde jurmimomi noon mbiwa wolƴi ñaw a wolƴi dey kaman jafoɗa ko kalɗa ɗo ko fo mi salaki kono ka Amadou ay tuwam ɓurnomi feɗɗiti ko koyngal beddimomi ngal a fawi tubawaɗi tel malgré holko miijimi an kaw Amadou mi parani tawde mbimami an ko gulluɗa ɗo ko fof hoto fam koye galle Yero garɗa an ya are galle neɗɗo piya jomum kaw Amadou ɗum ɗo ne hersini annene kanko waɗi ko fiimo ay min haalanma cuhaka min
e cuhaham giƴam yo hiɓe komi mawɗo to banggue duuɓi kono jogimi ko cellal cukalel tigi Yero kay wona gijo ɓiir taw ɗum ɗo fara wadda Yero holɗum haalar Yero de mbiɗa aron ko famdemi aron ko famde ko kala mami ko mbimami min ko doole mawɗo jogui doole cukalel joguimi kono jemmi o yatan kono ko doole cukalel wona em ko mbawmi ko hande o saaha mawɓe heɓe mba ɗum guiƴiraɓe ɓe foof min tan wawi hande tottede en cukalel jaro duuɓi jeegom duuɓi jeeɗiɗi mi jogo ɗum kaw Amadou mi salahi ɗum ɗon fof de kono hakkude ma Yero annen ɗum ɗon kam yoɗani ɗon annen kaw Amadou ɗum ɗon yoɗani garɗa ko horde korene dow jaam yo won Yero e mamam yo won Yero e an yo won Yero e leegal ɗum ɗon kay gasata kaw Amadou annene ballen leegal ngal ballen hoddiɓe ha mbaɗa hersuma kadi min sa haali tan mi jaɓat sa haali mi jaɓante ko kalɗa ko kono min sukata gorko yawata homi min eyyi sukata gorko yawata heɓde wona jaabi mbaɗa jaɓatma noon an ko hanma reseɗa annen Amadou yontani taw yontade yonta yiiɗaki mi haalama no gueɗel a debbo ne yiiɗo holto meeɗa joni mami haalama no gueɗel gotel de ko ceerno ɓurama gandal sa jooɗi noon ha korka gasi ala biɗo assalamu aleykum maaleykum salam mi salminte tawi somi salminima yimɓe ko jaagoɗami sa salmini kam mami jaar a famani jaɓam tan a famani annen neɗɗo yo faman seeɗa mbima ko sa jooɗima ha goto wiyanima an mboɗo nomma walla mboɗo yinma min mboɗa wiide mboɗo nomma mboɗo yinma mi resama e ka Amadou mi salahi ɗum ɗon fof yo jaam won tan eyi a jaaɓi min mi resama eyi mi jaaɓi ala caɗele yo jaam wone galle he tan korene dow jaam ɗum ɓuuri moƴƴude ko jiɗɗa humtade kanjum kay ko manduɗa hanke ko ɗaari ko no wiyeteno kadi min kay mi anda ko an andi haade ko an waɗat commande yo weltan yo saftan walla ñamo tan ha haala min mito jeeha mboɗa haaɗi yo saftan e moƴƴi yo jaam ɓeydo e galle he ko ni watte kay caggal a jaɓi kay min kay normalement ponmi accuni ko ha haade korka yim nodde bandiraɓe ko woni dewgal hakkude meɗen min dañi no jooɗorimi gotol hankkadi mbiɗa wawi taw harande iwa gasa ala woto mawnin demgal mami comme mami aɗa kay holko gonta ɗo aɗa wiya min noddata min joni cekdagal men bona noon joni cekdagal men bona gañmi ha mbimam kay a wawa arde ganduɗa mboɗo sohlikalami komi yiiɗa ɓeɗo haasideɓe tina toɓe goni mam nandani o to godde o to woni no wiyete godde o mi yiiɗa haalde inde mum o yalti o yehi bitik mbaɗo no peewole o yehi bitik o yehi bitik o sodani ko hoore mum kumtare de andade voilà c'est bon yimmi wiidemo hande oto waran ɓe semis o oto waran ɓe to oto waran ɓe omelette hankkadi omelette semis o e ñamaleji belɗi ɗi dum addi ɓe jaltata e gallam ko safi ko ɓe ñamata ɗo hene ko taw so taw ko Fuuta ko tehum tan ɓe ñamata tehum bola ɓe ñamata ɗon e maruji ɗi ganduɗa jagguɗi maru jagguɗi kadi no ɓuuri koɓe ñamata ko ɗo noon ɓe gari ɓe ñami parsiné maaro parsiné aɓe ñama ɗum aɓe ñama semis o ala ɓe meeɗa ni ñamde guila ɗum goni sukaɓe hanoɓe tolni comment no jiɗirɗaɓe hoota Yero a wallani kadia a wallani Yero kumtari hande goto kala kuppo mburu oto timmu ni tajande bustam wona faami no mbirmami no jiɗmi mbaɗirna kam ni an Yero mbaɗa anda lewru korka kala ko mbaɗɗa hen foof mbaɗanɗa ko hoorema ɗum ɗo gonɗa koye sakkade holmo cakkaromi mama men ɓe sa sakkiɓe renta baraji an aɗa waɗanno Yero continue tan annene continue dow jaam kadia mbimami ko oto tottanam ɓe ko weeli aɗa wawi nanandem tottana kamɓe ko metti ko ganduɗa koɓe ñaami soɓe ñaami ɗum hande ɓe ñaami soɓe ñaami ɗum yontere ɓe ganda ɗo welani ɓe koota saɗa tottaɓe ko weeli
kay so ɓooyi seeɗa ɓe korta ɗo min gona itte an ara mi haalanma oto haalan hay goto komi jiɗɗo mboɗo sohli suudu woturu ndu won mo jinmi wadde hen ko mbatta hen ayi mina meeɗa suudde mum non meeɗa suudde mo jinmi ko resde lembel koye lewru promotion ngol jinmi ko resde lembel saabu goggo ma déjà amin ɓurodiri toro sahaji weer comme no cukalel lele saram taw weer comme no wona debbo quoi a fami deuxième ma kadi heɗo mi haalanma deuxième ma bandiraɓe makko ɓe fof nan do hen gallam somi resi lembel so bandiraɓe makko gaari mi heddoya to lembel kono ɗum faala mum yontani taw jinmi koɓe haaba ɓe jalta ɓe goppanami suudu o boni o moye ma goto e mabɓe hoota yoɓe ndendu suudu tan jarani koɓe jalta Yero badden masala ha wona ɓe jaɓani rendude mami waɗane feere haaɓe ndenda suudu badden masala ha waɗanam feere haaɓe mbasa ñamde ko weeli aɗa tiiɗi hoore noon aɗa tiiɗi hoore Yero koye lewru korka wona e jaw warta noon e moƴƴi man wat ɗum kumtaari ndi noon non sa ɗum han ma resede an non joni fami holko tagi a suwa dañde gorko ha joni par ce que aɗa yooɗi aɗa timmi debbo hande sinno ko mangore gonnoɗa joni ñoola a bendi ɓooyi kono gila no benduɗa ha joni hay goto sodani firti ko mango fayi koye ñolde par ce que haɗa andi holko tagi woni hen worɓe ɓe darat tan ɓe ganda o ko debbo tiɗɗo hoore direct sa waɗi ko mbune mum ɓe ganda noon e jara o ko debbo mo tiɗani hoore moƴƴi wona faami e ɗum noddirnoɗa kam let's go moƴƴi e jara tasmura heddi kada yenna yennanima haalantumami ko gonga o kala ko namdoɗon wima ko Baba Yero wi yomi waddire noon ɓeeɗo wallahi ma won hoota ele galleji mon ala ñamde ɓe ñamata ɓe jarata ɓe ñamata ɓe jarata ɓe ñamata ɓe jarata ɓeɓe tan ama Tidiane kam fawi ɗum koye caali jakka kala babiraɗo garduɗo bool mum maaro ñama ɗum potnuma ni wallahi wona mere potnuma ni maaro caali jakka potnuma ni maaro